Apalai. Naam. Andi ko kanan temani. Arjigi bi. Monjal sinna galle. Ha? Arjigi bi. Monjal sinna e galle. Haran ma. Tayi a artirani mu. Ma ciuji ma ya hala cer. Anani. Anani. Mata. Anda seri gollo. Seri? Ni luhal kongo? Bati yimɓe follere luhdi ɗo luhani ko gondiɗa? No mi hoyɗi Ah, hoyɗo. Seri. Est ce que ene seri? ene siri A haɗantama kowen? ko koyɗo tan hay batte kadi Kono lalɗan ha weera? inshallah. Seri. Nandere. Harga seren. Ya Rabbi. Allah. Waran ma mbure. Ni ala kabele mo di bule so kabele sel. Buro moji wala moji An seri. Nan suba dum ni yani. Dum suba yo. e won ko jano mi jawdi sen rek ko wona ko badi Kan la jewe. ko ko be biji di sen An seri minna. Dedo balum famani. Seri asanzire mfe. hay batte ko tawudi den faadal ko tagi ko wona hay batte An seri wana ni hakkun men wano. wano Joni yima a nyamata a yarta bange ma tan gonda e famani mun no fe so tawi holko musma kala ha an hay batte musani mi maso ay dara mais de wadan holko musma ha so wana bangala adandi min bidi jogino debbo ine Fatim Samb te Fatim Samb ko nafi gam aduna ko mi sikkani so tawi won debbo bawɗo lomtade hayde toon kadi Fatim Samb goram wirgima ami jogdi ɓiɗɗo ene wiye Fanta Fanta mais min sinno ko sagam tawa hande oɗo saga hayso Fatim ala ɗo tawa Fanta nen ɗo
e pi fanta nene ladde mi anda mo ɓuri mi anda ko mayɗo fanta yeehi kadi ko batte fanta tagi Fatim Samba Sankade won histoire gonnoɗo ɗon o welti galle ko hen Fatim yani o crise woppaɗi ma o sanki e on saaha noon de ɗum ɓenni ha hande mi anda fanta woni min ko nden saɗede gonɗi Maaleykum salaam Yuma. Seli. Ça va Fat. Ça va no mbaɗɗa? Mi forani salmindema ni. Ko woni ha? Par ce que a wona neɗɗo ka mbabba Amadou. Ko mbami? A forani waddudani. Est ce que an foti waddudani Fanta ala mo andi ɗo e wuuro he sona an o. Ko mbami Fanta? Ko mbaɗɗa? Fanta ko reedu an waɗi. Fanta ko reedu hollum? Fanta ko reedu an waɗi mo reedu Amadou. Mo woni Fanta reedu? An ala mo andi ɗo sona an. Suuduma tan ko an. An Yuma. Est ce que an min ko gurdu men Fanta ko fof min mbayru men Fanta ko no ari galla men haalnami dewgal wawa wonde hakkude amen gila nde mi yiyani Fanta ngara hande mbiya on Fanta ko reedu? Fanta ko reedu ala mo andi ɗo e wuuro he sona an waɗi mo reedu kadi yimɓe fof ne gandi hande haala mon tan haalta e wuuro he ɗo woni kam Fanta bammo ko yaltinimo galle Fanta ya o wiya sa yeehi bammo ko ne wawi waddemo bammo ko wonɗo ko piɗɗo mais anda to woni an? mi anda to e min kam mbiɗam yaha bammo mbidem tan no mbasade galle janoɗe an toña bammo wawi arde hen fo hanade fama kam Fanta woni hen ko an waɗi Seri ko kalɗa hono ndene min so tawi ko sagam e daram yiiɗa ko musma te kadi ɗo e galle he ko an addi ha min koye ndigal ma jimmi haat so tawi holko musma har jooɗo aɗa ñamata min ɗum welani kam rewɓe mom jiiɗa kadi ko mbiɗa holko noon so tawi nak ko sagam mi jaggiri Fanta comme no ko mbiya kala to o wawi wonde aduna he mami yaha mi yulo mi adda ha ɗo e koyɗe maayi par ce que hande nde an a yoni kam nene a yoni kam baba ɗum noon kala ko jiɗɗa mboɗo wawi daranaden hen gila suba ha nangue noon mi faami ko kalɗa kadi so tawanno debbo fof wawi kadi abbade no mbaɗani yimɓeɓe tampata no fewi te tawno debbo anduri oɗo mi jibinanima kono mi jagga ko ɓiyam weeɓani debbo jaɓi tan koko muynini kala ko muynanani jaɓani anne kadi adañi hakkille jaaƴo weltuma hen no fewi ende mbawɗa wiidade walla mi yiiɗade Fanta ha wawa arde nagga comme no an jibini mum min ɗon ko jimmi fawande men seeɗa ɓiɗɗo ko gonga no muusi kono tinno so Allah walli en hay jirimo nanguirimo comme no an jibinimo woto yaldu yimmakko a jarama no fewi ɗum moom haydara wonani ko noon jimi ko ñama ene seeri ala ko mami ñamin sala non joni mi yiɗirani jimi ko yeeso ma ngo change jal seeɗa mi moosi seeɗa ko ɗum jimmi hakkille ma boɗi joni hassoni nayi kono ma ala min kon ma jiiloro an ko kaferen mbawɗa kaferan a mère momin defa mo waɗimi guinare kono wiyata guinare eɗen mbiɗen gertogal yertogal ko ɗum bonnata ma kono ma weeɓani jam defanma ha wela min waɗa mi weltima e ma no fewi min ɓuuri weltadema ko an nawar kaso kom parɗo en a pari hande defanma ha wela e daro huru mette alhamdulillah rabbil alamin Allah jettude goɗɗi Allah subhanahu wa taala nde tawno ko gonga Fatim wi kono kadi mi dañi debbo koy sabu ɗo no mawni hakkille ene wawi muñal inchallahu rabbi mo wallam no fewi
Mari? Saha. Wala sen. Wala tambe? Jam tay kay. Anda ñanté ma de. Ay de. Ha? Ñanté mu sét rek xandi kay ami jigi ko daan. Ah. Jam. Jam hol kay. Ñu ko ka xam ni fa. Bari cotisation. 1000 francs. Sararona ron jamde